Jam Geno waali fini weete men. Ñande njeslaare 18 colte 2026. Ina hawri e 1 koorka 1447 fergo. Konnguɗi daɓɓi. So won ko duddu waawi, yo moccu deerel mum. Heewi wiyeede ko so tawii neɗɗo ina wasoo walla huunde ina heɓtii ɗum, goɗɗo holla ɗum so won ko waawi, yontii. Ngam ɗum ko kanko tan haani ñawndande ɗum hoore makko. Duɗal Pulaar Motude Diop, yo jam ñallu, ñallinde nder heen. Ɗemngal am. Ɗemngal am ko fulfulde ngal furata. Ñaaƴirde ngal mi hersirta. So mbiɗa winnda ngal mi softan mi yaamata. Ko laawol goonga ndewmi mi woppata. Gaño tampat ete sago makko heɓata. Ngam ɗemngal am ko kaŋŋe mo furata. Ngal towat ete ngal lesɗata. Ngam ɗe jaale ko dariiɓe darnde nde sooyata. Ngoongɗini so ngal maayi leñol wooɗata. Ngam leñol e ɗemngal ko puneeji ɗi ceertata. Min ngiddaama, min puraama kono min ngoppata. Ɗemngal am, mi yettii ɓe daraniiɓe ngal, winndooɓe wittooɓe gannde maggal, aadi e ganni keedaani caggal, daranaade ngal ko cagataagal. So Pulaar noddii mi heedata caggal, min ndaroo, min ɓamta pine maggal, min ɓulnoo jimi tawa koye maggal, min njamfataako haa ñande lajal. Ɗemngal am, ɗaɓɓumi ko kala kene ƴellita ngal. Mi yettii ɓe jannginooɓe ngal, ɗaayɓe ɗaaniiɓe ko bonnitooɓe ngal. Kala ɗo ngoni ina kersira ngal, welɓe ɗemɗe famɗuɓe pinal, faarnoriiɓe tuubankaagal, ɓe nganndaa hay ko woni alkulal. Ɗemngal am, ko mi pullo, ko Pulaar woni ɗemngal am, ko ngal tan woni pasam jaadiiɗam. Ɗemngal am, mi winndat jime mi lañira ngal, mi semmbina yimiyankooɓe maggal, ngam ɓe ngona sara e maggal. Yooɓiiɓe muñal ɓe njiilaaki heen jawkal, ɓe paamaani mbii ko naalankaagal. Ɗemngal am, ko ɗaɗi leñol heddotoo tan ko ciimtol. Ɗum noon, njanngen, ndeeniren binndol, kala ko winndaaka yejjitee e peñol. Ɗemngal am, mi janngat, mi huutoroo kuɗol, mi winnda e ɗerewol, ngam kala ko njiiɗaa ma wontu daarol. Ɗemngal am, mi fellitii giɗo am, mi falkisiima feere gañam. Ɓe paamaani ko woni yiddam, ɓe ndaroo eɓe mbonna inndam, ɓe ndewindaaki gollam, ɓe tuumami ko mi waɗaani, tawa ko goonga ndewmi mi selaani. So añɓe ne ngoodi yiɗɓe mi waasaani, mo goongɗinaani hoore mum wondi ko woodaani, mo faanorii ko jeyaa yo anndu o fanndinaani. Ɓamtude pine mum kay harmaani, ko harmi ko kay en majjaani. Nguyka e jinaa nana wuura kono hay gooto haalaani, kono ko oya yimiyanke leñol wiyaa rimɗaani. So goonga wonɓe paamaani. Ɗemngal am, ɗemɗe kala ɓuraniimi ko ɗemngal am. Kala jiɗɗo ngal ko giɗo am. Mi daroo, mi hirjina kala hono am, ngam yiɗde yultude hujjaaji leñol am. Mi woɗɗoo kala ko ina usta leñol am. Biyoowo mbiimi fof ko banndam, ngam faaro am ko leñol am, wonki am ko ɗemngal am. Mi winndat, mi firana ɓesngu leñol am. Ɗemngal am, ɗanngal waylataa mi hama yejjita ngal, aduna homtataa mi hami falkisoo ngal. Ɗemngal am ko kaŋŋe dimmoɗo am, mbiɗa fonndi heen fof hami waasa wonkam. Mi añee heen, mi fele heen, kono mi woppataa laawol am. Ɗemngal am, ɗemɗe kala janngu kono ardin ngal ma, ɗo njaaɗaa kala yaade pinal ma, kala ko njannguɗaa wattu ɗum e ɗemngal ma. Hoto faanoro ka jeyaa haa njejjitaa ko ma. Hoto fuyɓe liskooɓe keede hakkille ma, ngam won kaɗa faanoro ko jaleeɗo ɗo ma, won kaɗa ela tawi ko ɓural ɗo ma. Daro e ɓamtude hono ma, kono hoto ustu juulɗo hono ma. Kala ɗo cuurtuɗaa bannde jommbaani ko yeere ma. Ɗemngal am, fulfulde ko ɗemngal am. Ina jari hay ɗanngal, mi wittoya gannde maggal, Coñce haa e taarikaaji maggal, ngam so ngal maayi ko feloore ɓesngu maggal. Ɗemngal am, njanngen ngiwen e human binnaagal, mo janngaani iwata e tonngol. Ar janngo mbele mbaawa binndol, daro haɓɓitngol lefol mbele aɗa yiye bolol. Sa yiyata binndol, yataw aɗa nana tinndol. Woni mollol kay ko on mo yiyata binndol. Fin seere e ɗoyngol. Mi janngi, mi anndi nafoore binndol. Kala ko nganndumi mami moftir binndol. Ɗemngal am, janngude ɗemngal am kay ko foddam. Woto pele kam ndewmi ko yiddam. Ɗemngal am, darnde yonti, gaño etiima kono o ronki. Hankadi min pelliti. So dawol heedi woto mo ɗanti. Mo yiɗa ɗemngal kay gaasi. Aada e pinal o yejjiti. So haali ɓe mbiya, "Hey, minen ko ɗum min muyni." Koni ko o ɗaayi. Mi yetti ɗe jaale leñol am. Abdourahmane Oumar de, lolliɗo gure Pulaar, gorko ma Melga. Yo yurmeende Allah wone makko, kanko e denndaangal maayɓe julɓe kala. E sawta Aissata Ndiaye, debbo mo Sinthiou Diam Dior.